joni noon min jiɗi no min keɓrima walla saɗa andi to woni kalnamin kadi ko gaccat ɗo numéro téléphone o nde Allah hollodirimi e makko fof mi hokkam bisimilla baba tegen a salminideɗema oho min tegen salminideɗema a salminideɗema Moussa calmodire Qu'est-ce qu'il y a? Non, rien. Rien, an hirande ma hanki nani a hirtaki? C'est bon. Mais il a quoi? C'est bon. Jo Rugi ko woni yawe yam ko woni wona ni natitunoɗa e galle he jam jam fono ma tan ko ganduɗo mo te so mbiɗa haalde ma mbiɗa yiɗi somi wima yawat hunde mbaɗa jo rewni ko kalanmi ko a nanani ɗum de jinmi ko ndewani mbaɗaya ko mbimami ko yamirana c'est ma mère. Ne t'inquiète pas, ok Haïdar. Ok avec. Ulat ni rek. Mais hakuna mi hay gor waan Haïdar. Ok? Tengella woni so neɗɗo no nudduma an wawano tan Ko noppi nanata wona gite nanata. mi kam mbiɗa andi ko noppi nanata Khadija. Mais ana kanen. haala wona lacciri kono ene laalde haala ko ma yonne De hala yodata ko ma golle joda. debbo yiɗima farnoroma so debbo yiɗima to jooɗi fof haala ma so debbo yiɗima teddinma kono kadi so debbo yiɗima sa heyɗi yaada e ma sa waasi yaada e ma sa ñawi yaada e maɗa ko debbo tan wawi yidde tabitina aɗa anni min mbiɗa jogui ɓiɗɗo goɗɗo la ilaha illallah sallallahu mamu tawa an on ɓiɗɗo an walla Neddi witam tolata biya tolket. Ça tire an attends. Mais rewbe be kin technique aje. An escroc wona test dem te attends. Il faut vérifier ça. Il faut preuve de la cer. Il faut les preuves. Amara jaban miracle. Si jom jam miracle kay. Mais nen. Mito boy wit asman ko ma to. Totiro yonta taw to bani. Jaahe ƴeewoɓe mbima jour nangam ma dañ nangam ma dañ ɗum ɗo walla ɗum ɗa on ñanam yonto korɗa id Haydara Minum padde ma ko jidam gon.